bandiraɓe on salminama yiɗo wiidude hen seeɗa wondiidu wannam moƴƴin jippuma rewsuno nelaɗo kirdina wondiɓe iniraɓe teskoɗa koto homte bonɗi duniyata rew diine Allah tembina moofi e cagarte goɗɗoɗa daro e suɓade wondiɓe ma ɗum ala nimsita gacce mawɗe ɓoynuma aɗa woni koyɗo duttoɗa o ɓatake mi tottuma hetto haalam mi walluma kala saaha mboɗo waajoma gollu andu haajuma jinnaɓe ene cabbima ko keɓɗa kala tottira nde ladde ina homtuma ha piɗɗa e jawdi ma nde basal heftima ɓe doga ɓe gaccuma ha kaaɓa kamtoɗa e bande en